Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Qawlu. Babun fi haddi sariqati, dammugal fii idde nguyka. Idde nguyka. Yani yaggingol gujjo. Ko honɗum Lislaam on waɗi ko gujjo yagginire, hara kanko on o wattata ɗum ɗon, kadi yiiɗo ɗum ɗon wo, ɗum ɗon wonana mo windande, hara o miijata ko fii wujjugol few. Nguyka ko huunde kaanunde, ko dugulayaagal moolanangal. No wondi e sonja, neɗɗo yango mooɓa, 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 mara, gasa piiji goo, o ɗala hay hoore makko, o ɗala ɓeynguure makko. Fii eɓɓangol ko ɓuri ɗum ɗon tiiɗude, goɗɗo ara mooɓa ɗum ɗon fof, naɓa nde wootere. Oo ɗoo, mo fota yaggineede, ko waɗi ko cancer wonande jamaa on. Ko lorra wonande jamaa on, ko sonja, haray si tawii wuyɓe ɓen juuɗe mun ɗen no accitaa, yaggingol alaa, marɓe jawle ɗen ɓerɗe mun ɗen waalataako. Haray woni lorra. Qaala ta'ala, Allah towɗo on wi'i, fii anndingol en ñaawoore ka nguyka. O wi'i, "Wassaariqu wassaariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasabaa nakaalan min Allah. Wallahu azizun hakim." Wassaariqu, gujjo gorko. O addi mo ɗo mufrad, o waɗi mo tahliya bil alif wal lam, liyadulla ala al umum. Min alfadhi al umumi al mufradu al muhalla bi al, dalla ala al jinsi. Ɗo wiyataake o gujjo ɗo, ko kala gujjo. Kala gujjo gorko e kala gujjo debbo. Si tawii shartiiji ɗin timmi, faqta'u, taƴee, aydiyahuma, juuɗe maɓɓe ɗen ɗiɗi. Mo bee junngo mum. Wonaa mo bee yo taƴe juuɗe mum ɗen ɗiɗi. Ko junngo gorko gujjo on yo taƴe, junngo debbo gujjo on yo taƴe. Ɗen ɗon juuɗe ɗiɗi, mo bee junngo mum si hawtaama wonii ɗiɗi. Wonaa mo bee yo juuɗe mum ɗen ɗiɗi taƴe. Ko fii on non ɓe taƴante, juuɗe maɓɓe ɗen taƴante, jaza'an, ko njoddi, bima kasaba, ko ɓe faggitani hoore maɓɓe, ko njoddi golle maɓɓe. Nakaalan, ko yagginirgol kadi lette, min Allahi, immorde ka Allah. Wallahu, Allah, azizun, ko tedduɗo, hakimun, ko ñeeñuɗo. Ɗo o wi'i gujjo gorko e gujjo debbo, yo en taƴu juuɗe maɓɓe ɗen. Alqur'aana addaali sharti. Ɗo e oo ɗo itlaq, kala ko goɗɗo wujji, e kala wujjuɗo, e kala no o wujjiri, haray ko juuɗe ɗen taƴi. Kono al amru laysa kadhalik. Wonaa non. Wonaa wujjuɗo wo junngo mum taƴete. Wonaa ko wujjaa wo junngo taƴirte fii mum. Hein? No mari shartiiji. Shartiiji goo, ko wujjuɗo on tigi, ko bee ɗin timma e makko si wi'ee junngo on yo taƴe. Shartiiji goo ko ko wujjaa, ko jawdi wujjaani ndin, ko bee shartiiji timma e mayri si junngo wujjuɗo on taƴee. O jantoto ɗum yeeso. O wi'i ɗo kadi, taƴee juuɗe maɓɓe ɗen. Junngo, ka haala Arab, al yadu. Si innama junngo, ka haala Arab, no tindina piiji tati. Junngo ngon ɓorde ka feɗaango haa hewta ka mbaggiri balawal ɗo. Ɗum ɗo fof no wi'ee junngo, al yadu. Ɓorde ka feɗaango ɗo haa hewta ka soɓɓundu junngo ɗo kadi no wi'ee yadu. Ko Allah wi kon, "Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi." Aydiyakum ɗo, loote juuɗe mon ɗen, o wi juuɗe, aydiyakum, kono happi o inni ilal marafiq, haa ka coɓɓuli. Nde newre ɗo petti, haa ka kuuɓuhoy ɗo, ɗo kadi no wi'ee yadu. Ko ɗum ɗo o kaffu ɗo, ɗum ɗo ɓuri fanɗude ko wi'etee junngo kon. Jooni non, wi'aama taƴee juuɗe ɗen, en ƴettay ko ɓuri fanɗude ko haa Aarabu wi'ata ɗum ɗo ko junngo. Si en ƴettii ka fewndo kolli ɗo, en taƴii, ɗo wi'ataake junngo, wi'etee ko kolli. Kono si en ƴettii ɗo, wonde ka newre nden siŋii ɗo, ɗum ɗo haray wi'aama junngo. Ko ɗum ɗo taƴetee. Ɗum ɗo ko sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallama waɗi tagyid itlaq o aaya ɗo. Aaya on ko mutlaqa junngo. Kono sunna on waɗi tagyid. Aaya on waɗi itlaq gujjo. Sunna on wi'i ko gujjo siforɗo ni e ni e ni e ni e ni. E jawdi siforɗo ni e ni e ni e ni e ni. Ko ɗum waɗi haɓɓitiiɓe yondirno e Alqur'aana on tun. Ɓe inna sunna, a, moodi ko sunna, hadis Nelaaɗo, moodi enen Qur'aana on yonani en. Ɓee ɗo waawataa waɗde diina hay huunde. Diina kam ɓe ñobbu ɓe wallina. Ɓay si tawii ko konngol ɓee ɗo, o wujji lanseeti hun, haray ko yo junngo makko ngon taƴe. Si ko feetuɗo wujji, ko yo junngo ngon taƴe. Si ko paykun wujji, ko yo junngo ngon taƴe. Si wonɗo wo, ko gujjo. Ko fanɗi wo ko wujjaa kon, e no wujjiraa wo, e wujjuɗon no wayi wo. Ele naa non. Wa qala nabiyyu, Nelaaɗo Allah o maaki sallallahu alayhi wa sallam, "Tuqta'ul yadu fi rubu'i dinarin fa sa'idan." Junngo no taƴee, junngo gujjo no taƴee, ɓorde e rubu'u dinar, nayaɓal dinar haa dow. Holli si tawii ko hewtaali rubu'u dinar on tigi wujji, ko gujjo koy o wi'etee, kono o naataali ka aaya ɗo. Ko honno haɗi o naata? Ko maaku Nelaaɗo on yaltini mo. Nokku goo o wi, "La qat'a illa fi rubu'i dinarin fa sa'idan." Taƴugol alaa. Taƴugol junngo gujjo alaa, sinaa hara ko ɓorde rubu'u dinar heɓi dow o wujji. Wa ajma'a al-muslimuna ala wujubi qat'i yadi sariqi fil jumla. Julɓe ɓen foppu fottani waɗɗagol taƴugol junngo gujjo taho en général, globalement. No hunniri non taho ɗum ɗo no jaɓa wonde junngo gujjo ko yo taƴe. Yeddondiroya non nder ton e condition ji ɗin. Wa sariqu, o wi gujjo, unsurun fasidun, ko salndu bondu, ko bilitol bongol, fil mujtama, e nder jama on. Ko salndu bonandu jama, ko bilitol bonangol jama on. Ida turika, si tawi o accama, o tertama ɗon, sara fasaduhu fi jismil ummati, bone makko on reɓay ilay naata e ɓandu mofte ɗen fuu. Sara ko tukulooɓe wiyata reɓugol. Enen wi'en, jooni si wano to huunde sintii ɗo ni, yi'a no yaara seeɗa, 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 nanngira ni seeɗa, seeɗa, seeɗa. Ɓasa, ɓasay. Non tigi. Bone makko on ɓasay, yaha e ɓanndu mofte ɗen fof. Waɗi woɓɓe goo o ne'ira ɗum ko o wujji kon. Woɓɓe goo o janngina ɗum nguyka. Woɓɓe goo ñemmba mo ka nguyka ɗon, hay sinaa ka o jannginaaɓe kono ɓe ñemmba ɗon. Idan bone makko on yaajay. Fala budda min hasmihi. Feere alaa e taƴugol ɗum ɗon. Hasmu ko accugol, ko darnugol ɗum ka tawa ilataa hannde kadi sintataa. Ɗon ko honno taƴirtee? Bi tatbiqil haddi, ko gollitirgol hidde on, al munasibi, foddunde nanondirnde, li rad'ihi, e donkingol mo, e ruttugol mo, e yiltutugol mo. Wa min thamma, ko ɗo non, shara Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah tedduɗo mawɗo on, o lawɗini qat'a yadihi, taƴugol junngo makko ngo. Tilkal yadu zalimatu, ngo junngo tooñungo, allati ngon, imtaddat, ngo focci, ngo pooɗi, ila ma la yajuzu lahal imtidadu ilayhi, faade e ko daganaaki ngo pooɗanagol ɗum, pooɗagol hewta ɗum. Ngo pooɗi haa ngo hewtoyi e huunde nde tawata daganaaki ngo memugol nden huunde ɗon. Tilkal yadu allati tahdimu wala tabni. Ngon junngo ngo annduɗaa kango ko yirbinayngo, ko liɓayngo, ngo mahata. Ta'khudhu wala tu'ti, kango ngo ƴettay tun, kango ngo okkata. Goɗo junngo, ko junngo bongo ni. Wa sarigatu, ko wiyetee nguyka no, e taarifu sariga, hiya akhudhu malin ala wajhi al-ikhtifa'i min malikihi aw na'ibihi. Ko ƴettugol jawdi yeeso suuɗagol, mole molennagol. Ƴetta ɗum e juuɗe jeyɗo ɗum on, maa mo jeyɗo ɗum on lontini yo jogo, maa yo aynu. Kono wi'e fi, mo acci ɗo fi hirsi mislihi, tawa ko e mankata sifa ndin jawdi ɗon ka haani mankeede ɗon. O wi, "Idha kana hadha al-akhidhu multaziman li ahkami al-islami." Si tawi oɗo ƴettuɗo ndi jawdi ɗo e junngo jom muɗum, tawi le ko suuɗagol o ƴettiri, tawi o no waɗɗintinni ñaawooje lislaamu ɗen, himo jaɓi ñaawooje lislaamu ɗen, wa kana al-malu al-ma'khudhu balagha an-nisaba, tawi ndi jawdi ƴettaandi ndi timmi embere ko taƴirte junngo kon, wa qad akhadhahu min hirzi mislihi, tawi le o ƴetti ndi jawdi e mankata yeru mayri, yeru ko sifa mayri ka mankete ɗon, wa kana malikul mali al-ma'khudhi ma'suman, tawi le jeyɗo ndi jawdi ƴettaandi ɗo ko reenaaɗo, ko mo jawdi mum ƴettataake, ƴiiƴam mum hibbataake, wala shubhata lil akhidhi minhu, tawa kadi jiɓi liɓi alana ƴettuɗo ndin jawdi ɗon, nandugol ala no wa'ita a sikkay tawi ɗum fof ala ton, haray oɗo woni gujjo mo tawata e sharia on no haana rewnede hoore makko. O addi ɗo quyuduji buy. O wi taw yo taw hara on tigi no waɗɗintini ñaawooje l'islam, maana ko julɗo. Idan keefeero so wujji o taƴataake. Yo taw hara jawdi ƴettaandi ndi timmi nisaabu. Nisaabu na nisaabu zakatu dey, ɗo nisaabu on ko rubu dinar. Si hewtaali ɗum hara o taƴataake. Yo taw hara o ƴetti ndi ka mankata sifa mayri ka mankete ɗon. Si tawi ko ka laawol o hocci, ma o taw no wallinaaka dambugal, ɗon kadi junngo makko taƴataake. O wi yo taw hara jon jawdi ndin ko mo ƴiiƴam mum reena. Si tawi ko keefeero wonaaɗo e haɓideede, piirideede, ko on goɗɗo wujji jawdi muɗum, on non kadi junngo makko ngon taƴataake. Yo taw hara jilɓa e alaa e muɗum. Si tawi jawdi ndi on tigi ƴetti ndin, yani himo tanƴini kanko geɓal makko no e mayri. Wano jooni ko e société, himo gollude ka société, ko kan kadi ko partenaire jo ka société, o wujji ɗon, o taƴataake. Maa ko jawdi ben makko o wujji, maa ko jawdi yumma makko, maa ko jawdi ɓiɗɗo makko, maa ko jawdi ɓeyngu makko, maa ko jawdi moodi makko. Ɓee ɗoo fow, haray maanaa mum hiɓe konti ndin jawdi ɗon, hiɓe jogi geɓal e muɗum, lahu nasibun fi dhalika, wa lahu shubhatun fi dhalika, wa shubha tudra'u biha al haddu, aw tudra'u bil haddi. O wi, "Fala budda, feere ala, an yastajmi'a as-sariqu wal masruqu minhu wal malul masruqu." O wi ɗum ɗo, feere ala be mooɓondira. An yastajmi'a, nde mooɓindirta. As-sariqu, gujjo on. Ɗi sartiji wi'a dow ga. Wal masruqu minhu, e wujjaaɗo on. Wal malul masruqu, e jawdi wujjaandi ndin. Wa kayfiyatu sariqati, e mbaadi nguyka kan. Nde ɗum ɗon mooɓindirta, awsafan, sifaaji, muhaddadatan, happaaɗi, tadammanaha hadha ta'rifu, mooɓindiriiɗi ngol anndingol dow ga. Mata ikhtalla wasfun minha, tuma kala boni sifa gooto e ɗi sifaaji ɗo, intafa al-qat'u, haray taƴugol ngol riiwike, haray taƴataake. Wa hadhihi al-awsaf hiya, ɗiɗo sifaaji jantaaɗi ka ta'rifu ga, fense fensennagol ɗi ko hino ɗi ɗo. Ara non ɗum, an yakuna al-akhdhu ala wajhi al-khifyati, ko yo wonu ƴettugol ndi jawdi ko e yeeso suuɗagol, ko moltagol. Fa in lam yakun ala wajhi al-khifyati, si tawi na e yeeso suuɗagol jawdi ndin ƴettira, fala qat'a, haray taƴugol alaa e juuɗe ƴettuɗo on. Haray taƴugol junngo ƴettuɗo on alaa. Wano honno? Kama law intahaba al-mala ala wajhi al-ghalabati wal qahri ala mar'a min an-nas. Wa si tawi o cikike jawdi ndin, intahaba ko cikagol. O cikike jawdi ndin, o cikori ndi yeeso doole. Ghalaba, foolugol joom muɗum e waɗugol doole, o ari tun, o bugike mo to, o ƴetti jawdi, o mooɓi, o mooɓi, o mooɓi ɗo, o waɗi ka saaku makko, o yehi. Fof no reeni, yee, ɗo mi alaa e ɓattaade o, a yaali no o wayi. Ala mar'a min annas, sa yimɓe fof no reeni. Nahab, ani ko cikondirgol. So tawi jooni wano boutique, wano manifestation ji waɗirta ni, boutique lanke, fop doga, ƴette so, fop ara, woɓɓe ne ƴetta saaku maaro, woɓɓe saaku hun sukkar, woɓɓe bidorru nebbam, woɓɓe saaku hun bonbon, ɓe carton hun ɓira, ɗum ɗa e ɗum ɗa, mo ɓe doga ƴetta, ɗum wiyete nahab. Ko noon kadi so on tigi ari, o duñi wonɓe ɗon ɓen, ɓe fof ɓe pottike, ɓe darike, ɓe huli, ɓe ƴetti ko faala kon o yehi. Kadi ko nahab. Gasbu e nahab no ɓattondiri. Gasbu ko nanngugol on tigi, waɗira mo doole, to ko jogino kon, oyla doole ɗon, doole haa ƴetta, yaha. Nahabu no wani hara joom mum jogaaki ɗon, imo, kono imo takko ɗon. Kono o hulɓina mo haa o yahula pottito. O ara o mooɓa ko faala. Maa ɓe ara so ko ɓe mooɓa ko ɓe faala. Ɗum ɗo, aw igtasabahu, maa o jatti ɗum, ɗo wiyataake ko nguyka. Li anna sahibal maali, sabu jon jawdi ndin hiina idin on tumaati, si tawi ko ni wa'i, yumkinuhu, no newanii mo talabu an najdati, ɗaɓɓugol faabo. Ay noddugol SMS, maa o nodda BAC 13, si tawi na kamɓe woni e waɗde ɗum. Ma nodda ɗo faabo, walle faabeelam, faabeelam, o ƴetti, o ƴetti, o ƴetti. O wi, wal akhdhu ala yadi al ghashimi, wal akhdhi, e nanngugol ala yadi al ghashimi, e juuɗe o tooño ghashim, e zalim, wal ghasibi, jattoowo. Si tawi, o anndi ko sendi nguyka e jattugol, jattugol joom mum, précaution no woodi. No woodi, no waawi on tigi jatta, ka o wiyata, o sikkata o laawi, kadi o wiyan on tigi nodda faabo, police, ma woɓɓe goo, ɓe yaha ɓe wiya mo katap. Kono acco haa yimɓe hucca, ɗaano ma ɗum no molto ara doyi, wiya cef, yaha. Jooni mum anndaa sa ko nodda ɓutta faabo. Ko ɗum wasi nguyka kan no boni ɓuri jattugol ngol. Jattugol ngol, sa anndi jooni ɓe jattooɓe no woodi, hara ya eɓɓani, ɗaɓɓa laɓum ma jogoɗaa ɗon, ma pinka hum maɗa, ma ndaga hoy ma. Kono a mari ka maretee ɗon, a wii ɗo, ɗo si Allah jaɓi ɗo ko min tun, ko junngo an ngon tun arata ɗo. A feƴƴi a yehi a waɗɗaanoyke. Goɗɗo ara e moltoyke ɗum annike ɗon, fusiɗa, taƴiɗa, tufiɗa, naatoyi haa wi'oyi ñof yahi. On ɓen wela hiwde. Ɓen wela hiwde, wela daɗude. Qala al-Imam Ibnul Qayyim, Ibnul Qayyim o maaki, innama quti'a as-sariqu duna al-muntahibi wal muqtasibi, anndu ko taƴira junngo gujjo on, gaay junngo cikiiɗo on, e junngo jattuɗo on, ɓen noon kam wiya junngo mum naa yo taƴe, li annahu la yumkinu taharruzu minhu, sabu oo ɗoo gujjo kañum newaaki rentagol mo, hiwagol mo newaaki, welaa fii. O wi, fa innahu yanqibu duura, sabu kanko mo tufa miiruuji galleeji. Wa yantahikul hirza, himo hunca kadi marirɗe. Wa yaksirul qufla, himo hela kadi, himo taƴa, himo hela bogorooje, bonna laakiiji. Oo ɗoo welaa fii, yani accugol haa yimɓe hucca, ɓe yaha fes, ɓe yaha ɓe jokka haaju maɓɓe, ɓe ferma, ɓe soka, ɓe waɗa bogorooje, ɓe soka ɗa, ɓe soka ɗa, ɓe soka ɗa. Ɓe aala janɗe, ɓe soka, ɓe ina ɗo, alhamdulillahi, ɗo, si Allahu tan ɗum jaɓi kadi, janngo. Ɓe watta saabiiji maɓɓe ka jiife, ɓe ƴetta oto maɓɓe, yaha, ɓe hoota ka cuuɗi maɓɓe, ɓe waalo. Oo ɗo aroya imma o tufiroya ɓaawo, o naata. Bonna kofrofooji. Ma ara waɗa doole, adda ko bonnirte baafe, bonna baafe ɗe naata. Oo ɗo wela rentaade. O wela hiwde. Ndaare jawle bonnirteeɗe jemma ɗen e bonnirteeɗe ñalawma ɗen na gootum. Sunnooɓe ɓen ko jemma ɓe sunnata, ko heewi ko. Wuyɓe ɓen ko jemma. Ɓay ñalawma joomum no ɗon no ɓuttini. Ɗon hay si ko lo'uɗo fayda, wi'a argol tun yana e makko ɗon, wi'a ɓay ko doole jatta e mo, yimɓe ɓe faaboto kisan. Ko ɗum o wi'i, ko ɗum woni hikma on, wi'a oɗa yo junngo ngon taƴe, ɓeeɗa yo ɓe yaggine ko na taƴugol junngo ngon. O wi'i, "Falaw lam yushra qat'uhu", si tawi shar'inanooka taƴugol junngo oo ɗoo gujjo waɗoowo sifa ɗum ɗoo, "la saraqa nnasu ba'duhum ba'dan." O wi'i yimɓe ɓen ɓe wujjindirayno, woɓɓe wujjayno woɓɓe. "Wa azuma dararu", lorra kan mawna. "Washtadda al mihnatu", jarrabuyee on, tampere nden nde satta, nde tiiɗa. Intaha, haala makko kanko Ibnu Qayyim, Ibnu Qayyim kanko ɗo ka haaɗi. Ani no waawi ko o sakkoyi ɗo lanndal. Lanndal honɗum? Ene ko fii honɗum? Jattuɗo kañum, junngo mum taƴataake. Goɗɗo jatta ɗo jooni 1 million, innen junngo makko mum taƴataake. Goɗɗo wujja 500 000, innen taƴen junngo ngon. Fii honɗum? Arɗo cifi, ciki, maa cifi jawdi goɗɗo. O cifo 50 millions. Innen junngo makko taƴataake. O wujja 5 millions, wiyen junngo taƴe. Ii, no waawi goɗɗo ina min mi faamanaali ɗum. O sariya, sariya on no woni e ñaawirde noon tooñe no e muuɗum. Si naa ɗum, ɓen ɗo fof ko jawdi, oɗa ƴetti jawdi, oɗa kadi ƴetti jawdi, ko fii on ɗum. Oɗa wiya yo taƴe junngo ngo, oɗa wiya yo yaggine to ngo, naa junngo ngo taƴe. Honto différence on woni? Différence on no woodi. L'islam on ndaara e piiji ɗin. Oɗa lorra mum kan no metti ittude. Waɗi o welaa nanngude. Ɗen anndi, jattooɓe buy ma ƴettooɓe peñeeñe buy no nanngee ɗo. Kono wuyɓe no neeɓa, si wi'ee gujjo on nanngaama. No neeɓa. O wi ko ɗum ɗo holli wonde sariya on ndaara e piiji ɗin nder ko, yani, eto ittugol ñaw ngun ka ngu feŋii ɗon, ɓora ngu ton. Wa qala sahibul Ifsah, oɗo jogi deftere Ifsah ko Ibnu Hubayra, ko on jogi moƴƴinde deftere Al Ifsah. O wi'i, ittafaqu, ɓe fotti, kamɓe karamokooɓe, ala anna al mukhtalisa, wonde ñomitoowo. Ikhtilas ko ƴettugol goɗɗum e juuɗe jommum, waɗa ɗon ñeeñal yette so ɓen hara o anndaali few. Bagono, "On jaaraama, docteur. Naala e mooɗon." "He, Allahu akbar. Hari mayri on yiide ɗi darsuji mon no nafi en. Ɗi, Allahu akbar. On jaaraama. A waray men ara en saa'i goo nani." Ɓe naɓila mbuuɗi. Taw sina o fiilno ɗan nan ɗo wiyan mi ɗo no mantan mi ɗo. Ɗum wiyete ikhtilas. Waggol ni kolloyɗo ɗo wiya gani cif. Yaha. O wi fii ɓe fottani wonde o waɗiroowo non. Wal muntahiba e cikotooɗo, wal ghasiba e jattoowo, ala idami jinayatin e hoore mawnugol ɗi boneeji maɓɓe, kirimji maɓɓe, wa athamin e mawnugol bakkatuji maɓɓe, ɓe fottani kono la qata ala wahidi minhum, taƴugol ala e hoore hay gooto ɓeeɗo, junngo mum taƴataake. Ta yette ɓeya ɓen non ɓe nan ɗum ɗo, ɓe inna, "Awa, alhamdulillah, yetti Allah." Docteur maaki wo, mo ñeeñini a ƴetti e kone junngo jiifa goɗɗo, ka jiifa makko ɗon, o taƴa, junngo mum taƴataake. Ah, yo ade laggo kolli ɗin haa ɗi seeɓa. Na ɗum de. O wi, "Wa yasuugu kaffu udwani haula'i bidarbi wan nikali was sijni tawili wal uqubati arradi'a." O wi ɓee ɗo no newna, yasuugu no newo, "Wa saga liya sharabu wa kuntu qablan akadu aghusu bil ma'il furat", no newo, kaffu udwani haula'i, e surugol tooñe ɓee ɗo, e jaggitere ɓee ɗo, surirgol ɗum bi darbi, piigol ɓe. So on ti nanngaama ɗo, ine, ɓe nanngi mo ko afari, aye, wum, wam, wum, wam, ko on waɗi? O ƴettuɗa, o ƴettu paɗe ɗa e juuɗe woɓɓe, ma ko téléphone goɗɗo o wippi. Bi darbi, piigol ɓe, wan nikaali, e yaggingol, wal sijni, e sokugol, at-tawil, e sokugol kaso juutungo, wal uqubati radi'ati, e lette yagginooje, donkinooje. Ɓee ɗoo, ko karahan on tigi waɗata ɗum, o laawoyoo few. Ko waɗi nde mo waɗa ɗum ko yeeso yimɓe woni e waɗde. Gujjo on non ko e ɓaawo yimɓe ɓen o woni e waɗde. Anndi na gootum. Wa min al awsafi, masalan, jooni no waawi goɗɗo jatta ɗo goɗɗum doole. Kono iya e reeni mo, kañum gasi, tawa fee non a suusta mo wiide hay huunde. He, hadi, he, grand. He, petit. Téléphone on ɗo. Ayno ɗo, accana hakke, eno ɗo. Jonna fanka ɓude, eɗa mantina, gasara goɗɗo filma on to. Tafoya feere haa, ina ndaara hannde goɗɗo no ƴetti, jattimi téléphone. Ko ya yetta commandant brigade gendarmerie. Ko on no wayi, ko ni e ni, ni wayi. Ah, wayi, minen anndi mo. Ma fanka ɓude jooɗa boɗa. Imo haɓɓa juuɗe no ka ɓaawo o adde. Ko haɗi ko heewi kon jattooɓe, numa ko peñeñe. No weli anndude, no weli yagginde. Kono moltotooɗo tawa, ara tun tawa hino tana on. Ɓe wujjino men jemma. Ɗaɓɓita hombo, déclaroya honto. Ɗum wela laɓɓutude. No gasa ko Allah nangoya, kono ko ɓen ɗon ɓurta laawaade. Ɗo woni sifa arano on. Yani yon ƴettugol jawdi ndin hara ko moltingol, ko e gundo. Wa min al awsafi allati tujibu al qat'a, no jeyaa e sifaaji kadi fahin waɗɗinooji taƴugol ngol fi sarigati ka nguyka, an yakuna al masruqu malan muhtaraman. Yo wonu hara ko ko wujja ko jawdi teddinaandi, hormoraandi. Maana hara ko jawdi dagiindi. Li anna ma laysa bi malin la hurmata lahu. Sabuna ko tawata na jawdi, ɗum haray ala hormaako, ɗum ala hormaako. Ka alati lahwi, wano alaaji fijirɗi, alaaji puyndan, wano guitar, wano jimbeeru, wano tambirru, fooli fenji ɗi. Kala ko tawata ko waɗite fi puyndan, fi sama kala. Wal khamri e beere, wal khinzir e kose, wal maytati e jiibe. Ɗum ɗo kontataake jawdi. Mo wujji kose wi goɗɗo, ma wujji luluru beere, casier beere, ma wujjoyi nagge goɗɗo maayiri nge ni, on tigi wujji, ɗum ɗo fof kontaake jawdi. Kono noon ko on tigi rento dey, si tawi ko yimɓe goo ne'i, kamɓe ɓe konti ɗum ɓe ñaamay, e wano kose on ɓe ñaamay, beere nden ɓe yaray. Islam on newna e yaw wujja ɗum naɓa hibboya ma fusa. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi ghayri ilm. On tigi yo terto ɗon, si na hara ko kanko woni lanɗo on. Si kanko woni lanɗo on, mo newnana yahugol munca beere on ka woni ton fof. Kala aalaaji fooli fenji ka woni fof bonna fof. Kala estatiiji sanamuuji ka woni fof o bonna kanko. Laamu ngu no newna waɗugol ɗum. Kono neɗɗo ni individu newnanaaka few, o waɗi ko fitina. So a bonni ɗum jooni, kanko kadi o ari o bonni juulirde ma nde. Ma o sunni kaamiluuje ma ɗe. Ma o bonni otooje ma ɗe. A waɗata min kadi, an ya teddini ɗo, min kadi ɗum ɗo no teddi an. Wona e fitina. Woni na yon tigi ittan hoore mum mone. Si woni yimɓe ittana mo ɓe ittana hoore mum mone, haray ko tana woni ka leydi. Ko ɗum laamu waɗana. Laamu ngun, kañum no anndi mesure ko watta yaggina, kadi no jogii mirin fof hulay. He, si mi waɗi ɗo dey laamu, min e laamu ngun hara mi hokkondiri. Sifa ɗum noon, so a yii, so a waawi waajaade, yon tigi accu yeeyugol beere, ma yargol beere, ma weeɓutugol beere nde, ma kose, ma ɗuma, waajo. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Naam, o wii, wa ma kana malan, ko tawata ko jawdi, lakinnahu ghayru muhtaramin, kono wonaa ko teddina, alaa hormaaku, li kawni malikihi kafiran harbiyan sabu wonugol jeyɗo ɗum ɗon ko keefeero wonaaɗo e piirideede, fala qat'a fihi, ɗon kadi haray taƴugol alaa mo wujji ɗum. Li anna al kafira al harbiya, sabu keefeero wonaaɗo e piirideede, halalu dami wal mali, ko dagiiɗo ƴiiƴam muɗum e jawdi mum. Amma keefeero mo wonaa kay haɓideede. Wona heeferɓe wurdude ɓen fewndo ɗo, ɓen ɗo, geero alaa hakkunde julɓe e heeferɓe, hay nokku sen gooto fof jooni wattitiraama e diplomatique. Tawi leyɗe julɓe no naɓi ambassade ji mum, ambassadeur muɗum e leyɗe ɓen ɗon ɓe wonaa julɓe, heeferɓe. Ɓen kadi no addi, maanaa ɓe signi accord e ɓuttu e jam yo wonu hakkunde maɓɓe. Citoyen ɓe ɓen ɗon ɓen, woni ko ka maɓɓe ton, woni ko ka leyɗe julɓe ɓen. Jawdi maɓɓe ndin ko reenaandi, ko hormoraandi. Ndin ɗon memataaka, mo wujji ndi, juuɗe ngon taƴete koy. Te no ko jawdi Porto, terte non ko jawdi Porto ni. Ko jawdi Porto, so a wujji jawdi Porto, ɓayna Porto jo wonaa ɗo e piirideede. So a wujji jawdi makko ndin, si tawi charte ji ɗi fof timmi, no wayi si ko jawdi julɗo wujjuɗaa, junngo ngon taƴete. Wa min al awsafi allati yajibu tawafuruha, yajibu tawafuru, na tawafura, tawafuruha fil qat'i fi sariqati. No jeyaa e sifaaji kadi tawa ɗi no waɗɗii ɗin kadi timma, e ɗi hempa, fii taƴugol nguyka, an yakuna al masruqu nisaban, nde wonata hara jawdi wujjaani ndin ndi timmi nisaabu, timmi embere, ɗum ko rubu dinar haa dow. Wa huwa salas darahim islamiyya, ɗum ko dirhamuuji lislaamu tati, aw rubu dinarin islami, ma nayaɓal dinar lislaamuyankoojo. Aw ma yuqabilu ahadahuma, na ahaduhuma. Aw ma yuqabilu ahadahuma min an-nuqudi al-ukhra, maa ko ko feppondirta, ko yerondirta goɗɗo e ɗiɗo ɗiɗi, e modde e mbuuɗi goo. Yani ko feppondiri e rubu dinar. Wona enen ɗo rubu dinar ko telen 400 000 francs. Kono ko yerondiri e dirhamuuji tati ma e nayaɓal dinar. Aw aqyamul urudi, aw aqyamul urudi al masruqati fi kulli zamanin bi hasabihi. Aqyam ay qima. Ma coggu marchandise ji wujjaaɗi ɗin e fewndo zamanu ɓe e embere muɗum. Si tawi na mbuuɗi on tigi ƴetti, ko marchandise. Yo on marchandise ɗon waɗe valeur, valeur makko on, coggu makko on, zamanu be zamanu. Si tawi coggu makko on no, o yoni rubu dinar, ma salat darahim, haray ɗon charte wiyete nisaabu kon timmi. Jooni ko charte ji luttuɗi wona ndaareede. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sammaako laaɗo kaw maaki, "La tuqta'u al-yadu illa fi rubu'i dinarin fa sa'ida." Junngo taƴataake e nguyka sina hara ko ɓorde nayaɓal dinar haa hewti dow, fa sa'idan naɓiri dow. Rawahu Ahmad wa Muslim wa ghayruhuma. Wa kana rubu dinari yawma idin salasat darahim. Nden ñande hari rubu dinar no fota e dirhamuuji tati. Ɗon haray dinar gooto haray ko dirhamuuji jel hawrata. E on cenci ɗon. Dirham 12. Rubu. Yani ko salasa fi arba. Kam? Salasa fi arba, 12. Ko ɗum waɗi Imam Malik kanko o ƴetti wonde, ka diyaaji yimɓe dirhamuuji ɓen ko dirham guluuji 12. Abu Hanifa ƴetti wonde ko guluuji 10. Ko ka cewɗugol ari saa'iji goo cewɗaama. Tawi diinaaru gooto ko cewɗirtee ko dirhamuuji 12. Ko ɗum ɗon ɓurnoo ɗuuɗude, Maalik ƴetti ɗum ɗon. Ari saa'i goo cewɗaama, diinaaru gooto tawi ko dirhamuuji 10. Abu Hanifa ƴetti ɗum ɗon. O wi, "Wa fi takhsisi al-qat'i bi hadha al-qadri hikmatun zahiratun." O wi no e hertingol, no e nder hertingol taƴugol ngol, e nde embere ɗo, ani rubu dinar, hara jaasaali ɗon, wo ɗum no jogii hikma, no jogii nafoore, jogii maslaha. feeñuɗo kadi. Honɗum woni ɗum? Fa inna hadha al qadra yakfi al muqtasida fi yawmihi lahu wa liman yamunuhu ghaliban. Wo sabu nden embere ɗon, rubu dinar, ɗum woni 400 000 francs, ɗum no waawi yonde hakindintooɗo mo feƴƴintinta, ɓurtinta, no waawi yonde mo kanko e ɓe o fawti ñammingol ɓen nguure makko ñallal ngal, yani ittirɗum kooƴe hiraande e coƴƴa, o wi ko ɓuri heewde kon. Ɓuri ɓurɗude kon e yimɓe ɓen. 400 000 francs. Yonaay on tin ñallal ngal, kanko e ɓeynguure makko nde. No woodi ɓurooɓe ɗum, sabu ɗuuɗugol ɓeynguure nde, naa ɗum ɗo wona ndaarde. No woodi kadi ɓe hewtinta ɗum sabu fanɗugol ɓeynguure nde. Kono ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko ɗum wona ƴetteede. Jooni non, o wi, "Fanzur, ndaaru, kayfa tuqta'ul yadu fi sariqati rubu'i dinarin." Ndaari ko honno junngo taƴirte fii ngo wujji, fii nguyka, nayaɓal dinar, ma anna diyataha law juniya alayha 500 dinar. E hoore le diya junngo ngo, si tawi ngo tooñaama, ngo waɗaama kirim, juniya alayha, ngo tooñaama, ngo taƴaama e hoore tooñe, diya maggo on ko dinaruuji 500. Jooni ndaaru ka nguyka, ngo taƴiraama ko yonaa dinaaru. Si tawi ngo tooña, ngo taƴa, coggu maggo on ko dinaruuji 500. Distance janno hakkunde mum. O wi, "Li annaha lamma kanat aminatan kanat samina." Saanga nde wonno junngo ngon ko ngo hoolaango, tawi ingo jogii valeur, tawi prix maggo on no toowi. "Walamma khanat hanat." Saanga ngo janfino, ngo jaasi, ngo hoyi. Ɓay tun ngo janfike, jooni ngo moltike, ngo ƴettoyi ko ngo jeya, tawi ngo alaa valeur hannde kadi. Ko ɗum wasi, sonnaajo no teŋiree ɗo wonde 10 000 dollars. Goɗɗo goo siiƴireɗaa, noddireɗaa, o jonne 1000 francs. Oɗa huntiri haaji e juuɗe makko, wi'en 5 millions. Oɗa huntiri haaji e makko 1000 francs. Ɗa ɓay himo reeni, himo hiwi. Ko e hoore sunna e farilla, tawi himo teddi, prix makko on no seeri. Ɗa ɓay o yawti sariya, o yeeyi hoore makko, woni jaggutuɗo, tawi hendi ɗo o fijire. Ko ni wayi. ولهذا لما اعترض بعض الملاحدة, ko sabu ɗum ɗo saanga nde falino, sakki, conteste, yoga e sandol ɗin ɓe yaltuɓe diina, malahida, jam'u mulhid, mulhid ko mo jaɓa diina, saliɗo diina few, wonɗo contre diina, wa huwa al mu'arri, kono o wiyete ko mu'arri, o contestiri ɗum ɗo bi qawlihi, konngol makko, o wi, "Yadun bi khamsi mi'in asjidin wudiyat, ma baluha qutiat fi rubu'i dinari." Neɗɗo wonɗo contre l'islam, o ɗo mu'arri, bandijo, min al falasifa al malahida, o wi junngo. "Yadun bi khamsi mi'in asjidin wudiyat." Junngo ngo tawata ko dinaruuji 500 ngo waɗira diya. Wudiyat, ngo diyiraama. Jooni waɗiraama qima maggo, coggu maggo on. Ma baluha, ko honɗum heɓi go'o? Qutiat, ngo taƴiraama fi rubu'i dinarin, ko e nayaɓal dinaru. Hay ko yona dinaru. To coggu maggo on ko dinar 500. Ɗo ngo taƴira, to ngo taƴa, ngo yoɓira dinaruuji 500. Ɗo ngo taƴa, ngo taƴire sabu hingo ƴetti nayaɓal dinaru. Wooli toon konngudi, o wi, yani ko sariya mo ñaawooje mum piyondiri. A faamata? Ajabaha ba'dul ulama'i bi qawli, yoga e karamakoɓe ɓe jaabiimo ɗo, ɓe inni, "Izzul amanati aghlaha wa arkhasaha dhullul khiyanati, fafham hikmatal bari." O wi, "Izzul amanati, teddungal hoolaare, Aghlaha, seerni prix maggo on, ɓay hingo hoolaa on tumaati. Sabu teddungal ko hoolaare wondi kon, ko ɗum jonni ngo valeur, haa tawi ɓay ngo tooña, ko ngo yoɓitirte ko diinaaru 500. Wa arkhasaha, jaasini ngo non, dhullul khiyanati, hoyeende janfa. Ɓay ngo janfi, ngo hoyi, haa tawi ngo taƴirte rubu dinar. O wi, "Fafham hikmatal bari, faamu ñeeñal e gandal e maslaha o taguɗo. Ko o waɗata kon nande makko ni nala ni, na piyondir ɗum few. Ka be ka foddi ɗon waɗa." Wa min al awsafi allati yajibu tawafuruha lil qat'i fi sariqati. Hay enen jooni, masala, te faala, ƴe jogi ɗo jooni golle. Aɗa ɓi gollowo. Goɗɗo addanima gollowo inni ha, o noon ko gujjo goy, o gollata moƴƴi goy, o holnaaki goy. Goɗɗo addanima gollowo inni ha, o ko waawuɗo ɗum, ko hoolaaɗo, ko moƴƴuɗo, ko ɗuma. Si a ƴettay ɓe fof, est-ce que ɓe a fonna ɓe joddi ndi? Haa tuma a fonnata ɓe joddi ndi. A ƴettan, a jooni gasi, oɗo mi ƴettumo tun kono ko yo ayne. Kono emo wakkili mi jonnamo mo wakkili 200 000 francs. Ɓay tun o holnaaki, o seerapiri. Kono holniiɓe ɓen, hay ka fonction ji, holniiɓe ɓen, taway ɓe metti fii moƴƴinoɓe. Mi, so ma, mi accita on koy. Mi way ɗo. En, an kadi ta tewto men jooni haali ɗo, affaire men ɓeydane, men ɓeydante. Hein? Haray, yani, al amin ghali. Gooto faalaaka hoolaaɗo sorto e juuɗe muɗum. Ko ɗum waɗi kala ka hoolaaɗo sorti, ɗon yobo yabanno to moƴƴi non. Maape aane ha. Wo wiya min al awsafi allati yajibu tawafuruha lil qat'i fi sariqati, no jeya e sifaaji waɗɗiɗi timmugol heewa, ɗi fof ɗi timma fi taƴugol ka nguyka, an ya'khudha al masruqu, an ya'khudha al masruqa min hirzihi, na masruqu, masruqa. Nde gujjo on ƴettata ko wujja kon, kono hara ka mankata muɗum. Wa hirzul mali, ko wiyete mankata jawdi, mal aadatu hifdhuhu fihi, aw ma jaratil aadatu hifdhuhu fihi. Ɗon ɓuri fewde. Koko aada on yaari wonde ndi jawdi ɗo ko sifa ɗo ndi marete. Li anna al hirza, sabu ko wiyete hirzu ko, ma'nahu, ma'nahu al hifdhu, ko margol. Andi, talki e bakanji e tebenji e piɓi yette soɓɓen, wiyete ko huruz, jamu hirz. Enne ko hirzu. Ani ko hiwata, ko reenata, ko bakanwol, si ko tebenwol, si ko, no ana wasino dagigoy. Kadi reenata goy, fiw, reenata fes. Heewi waɓɓe accident ji. Ma tanaji yana maɓɓe tawa ɓe waɗi haɓɓi teben haa hewti ka wuddu. Waɗi bakan haa hewtoy ka balaaje. Waɗi piɓi, waɗi talki, waɗi ɗum ɗo, waɗi ɗum ɗa. Kono hatta, wallahi hatta. Fof ko angal gomɗingol koddori e Allah ngol. Ko goonga, Allah no yamiri en yo en toromo fi yo hiw en. Tabal kanko hiwata. Kono ko en ɗaɓɓiri yo hiw en, no o wiri en ɗaɓɓir non, na no faaliraɗen non enen. O wi, "Li anna al hirza maana al hifzu, wal hirzu yakhtalifu bi ikhtilafi al amwali wal buldani wa adli sultani wa jawrihi wa quwwatihi wa da'fihi." O wi margol ngol non, wal hirzu marugol, no luutondira marugol ngol ma ka mareteɗon, no luutondira wano jawle mareteɗen luutondiri non. Jawle mareteɗe ɗen no serti. Ɓay jawle ɗen serti, kaɗe mareteɗon kadi sertay. Ko non kadi leyɗe ɗen no serta. Leyɗe goo wuyɓe ɗuuɗa e mum. Ɓen ɗon mankata margol ton e margol sifa leyɗe goo ka mi andi. Ɗum kadi wonata gootum. E leyɗe goo, so a addi o ton haa ka dambugal ma, hay so a ndaara ngal ka kuure, a waɗi ngal ka dambugal ɗon, a gaari, haray woni hirsu. E leyɗe goo ka mi andi, ko ɓe ɗaɓɓana ngal chambre, soka nder ton kadi. Hein? Wa adlu sultani, E nunɗal lanɗo on, si tawi no annda leydi ndin mo wujji, sharia on rewnete hoore makko. On ɗon margol jawle ka on ɗon laamiiɗo, e lanɗo mo tawata ko kanko tigi woni wujjoowo on, ɗum ɗon wonata gooto. Manka tan wonata gooto. Nda waɗa e bogorooje boyi. Waɗa bogorooje soka kadi, soka kadi, soka kadi, soka, haa si yaltoya. Ay, ɓe wi o Lagine ɗo, fof ko kaso woni, ko sokaaɗo e sokitiiɗo. No fof ko e kaso woni. E maara ko woɓɓe sokuma. Ma ko an sokiti hoore ma, a ferma courant, waɗa bogoro. Naata ka salwa nga kadi, soka ɗon kadi. Naatoya kadi ko chambre ma, soka. A woni sokitiiɗo. Kono ɗon ko an soki hoore ma. E mo tawata ko e woɓɓe watta ɗum ɗon wontiri e ɓaawo. O wi e low, e dogagol doole lanɗo on. Tawa laamu ngun no jogii mirin. No hula, fof no huli. E lowugol ngol, tawa fof hakkitande mum alaa. Na min si a naɓi lan hannde e janngo en fottoyayɗa. Ɗum ɗo fof waɗay haa ka jawdi ndin maretee ɗon luutondira. Fal amwalu thaminatu hirzuha fi dduri wad dakakini wal abniyati al hasinati wara al abwabi wal aghlaqi al wathiqati. O wi jawle hittuɗe ɗen, al amwalu thamina, jawle jogiiɗe valeur, thamin, ko jawle ɗe valeur ɗen, no kaŋŋe, kaalis, dollar, euro, ɗee ɗo, hirzuha, marirɗe majje on, mankata majje on fi dduri ka galleeji. Wad dakakin e ka dukkanuuji, ɗum woni ka butikaaji, e ka magasinji. Wal abniyati al hasinati, ma e maadiiji tiiɗuɗi, hasin, ko, ani, ko protégé, e miirji tiiɗuɗi, wara al abwab, ɓaawo dambuɗe, hara dambuɗe kadi no waɗa ɓaawo muɗum. Wal aghlaq, e bogorooje, al wathiqati, holniiɗe, bogorooje kelɗuɗe, ko yo ɗum waɗe nder ton soke. Wa ma duna dhalika hirzuhu bi hasabihi ala aadati al baladi. Ko wonaa ɗen non jawle hittuɗe haa, haray mankata mum on ko embere mum nden. O tawata ko soodte jooni wano 100 000, 200 000, 500 000. E ko soodte 100 millions. Ɗen anndi ɗum ɗon mankata mum on no marirte non haray no serti. O yi ɗum ko embere mum nden e embere aada leydi ndin, ko aada non yaari wonde sifa ɗee ɗoo jawle ko sifa ɗoo marete. O yi fa in saragahu min gayri hirzihi, si tawi non on tigi wujjoyi ndi jawdi hara naa ka mankata mayri, kama law wajada baban maftuhan, wa so tawi jooni dammugal no udditi. O ari tawi dammugal udditi, o molti, o wi ɗon, o tawi hino ka téléphone waali. O moltini mo, o yehi. Aw hirzan mahtukan, ma marirde, kono ko huncaande. Ani coffre-fort on, no itta dammugal mum ngal, baafal mum ngal no itta, wallina to. Hirz ko ka maretee ɗon, kono mahtuk, hataka, yani, gayri mastur, fof no e kene weewere. Fa akhadha minhu, o ƴetti ɗon, fala qata alayhi, o taƴataake few. Kono noon o yagginte koy. O wi, "Wala budda an tantafiya shubhatu." O wi, "Feere alaa kadi be jilɓayee iwa." Feere alaa be jilɓayee iwa. Ani saarigi gaayi gujjo on, fiima akhadha ko ƴetti kon hara o maraa ton, maana shubha lamitorkun. Hara lamitorkun alaa. Fa in kana lahu shubhatun, si tawi noon hara himo mari toon lamitorkun, yadhunnuha, himo sikka kun lamitorkun, tusawwigu lahu al-akhdha, kun newnaa mo yo ƴettu, lam yuqta, junngo ngon o taƴataake. Li qawli sallallahu alayhi wa sallam, sabu maako Nulaaɗo ka o maaki, "Idra'ul hududa bi shubuhati ma stata'tum." Duñiree hiddeeji ɗin, jilɓayeeji ɗin, fodde ko marɗon feere. Wi'ugol to, "Ah, ɓay ko ɗum ɗo o tañƴinno, ba ko ni o sikkirno, jooni haray accan ɗon." Daro, yani ko accugol waɗugol hidde nden, si tawi nanndukun ko fanɗi wono toon. O adna en jooni ko sifa on honno. O wi, "Fala qata alayhi bi sarigatihi min mali abihi." Fay ɓen noon, est-ce que fay ɓe sukaaɓe alaa ɗo? Ɓe wattan ila moƴƴi. Ko woni o soka, o jungo taƴataake, kono o sokoyte koy. O wi on tigi taƴataake, fii o wujji jawdi ben makko. Wala bi sarigatihi min mali waladihi. Wonaa kadi sabu wujjugol mo kanko baabiraawo on jawdi ɓiɗɗo makko. Si ɓiɗɗo on wujji jawdi ben mum, jungo ɓiɗɗo on taƴataake. Ko waɗi mo jogi cuba, en na, ko min ko jawdi ben am. Ko minen ko, si baaba am maayi ko mo ƴetti ndi jawdi. Na minen. Mo jogi cuba on de, mo jogi toon jeya. Ko noon si ko baabiraawo on wujji jawdi ɓiɗɗo mum on, ɗon kam min baabi awla nde wonno ɓiɗɗo on tigi, nde almaa kono anta wa maaluka li abika. Kanko maayi de, min ko jawdi ɓiɗɗo an ni, min ko min heɓi o, ko min ne'i o, ko min waɗi mo ɗum ɗo e ɗum ɗo. Cuba no woodi. Jungo ngon taƴataake. Kono noon ɓe fof ɓe yagginte. Fii on ɗum, o wii, "Li anna nafagata, na nafagati, li anna nafagata kulli minhuma tajibu fi malil akhar." Sabu dépense goɗɗo e maɓɓe kala, si on tigi mara, no fawi oya. Si baabira on mara ko ñaama few, dépense makko on no waɗɗi ɓiɗɗo makko on yo dépense mo. Si ko ɓiɗɗo on woni mara few, dépense ɓiɗɗo on no fawi baabira on. Ani ɓe jogi shubha ɗon. Wa dhalika shubhatun tadra'u anhu al-hadda. Ɗon ɗo ko jilɓaye mo tawata ɗon no waawi pottinde hidde nden e makko, danda mo hidde nden. Wa hakadha kullu man lahu istihqaqun fi mali. Ko non kala mo tawata no mari haqqe e jawdi. Fa akhadha minhu, o ƴetti ɗum. Ko ɗo ɓe ƴetti hay siko sonnaajo on tigi o wujji. Jungo makko on taƴataake. O ina min ko jawdi ɓeyngu am. Na min ƴami mo addi ɗo. Ko non siko sonnaajo on kadi wujji jawdi moodi muɗum, jungo on taƴataake. Kono min ko jawdi moodi am. Ɗum dépense amen on ni. Woni hay siko ƴetti ɓuri dépense o. O yagginte kono jungo on taƴataake. Ko waɗi ɓe fof mo ɓe no jogii toon suba wiigol min ko min jeyi. Fala qata alayhi. Lakin yahrumu alayhi hadha al-fi'lu. Kono noon no harmi e makko waggol ɗe golle. No harmi e ɓiɗɗo on o wujjugol jawdi ben makko. No harmi e baabira on o wujjugol jawdi ɓiɗɗo makko. No harmi e gorko o wujjugol jawdi ɓeyngu makko. No harmi e sonnaajo o wujjugol jawdi moodi makko. Fi angal taƴugol ngol ko feere. Harmugol ngol ɗum kadi ko feere goo. E kadi on tigi hay si jungo taƴaaka kono mo haana yaggineede. O wi, "Wa yu'addabu alayhi wala. Wa yu'addabu alayhi," o yagginte ɗum, o ne'e e hoore ɗum ɗon, "wa yaruddu ma akhadha," o artira kadi ko ƴetti ko. O wi, "Wala budda ma'a tawafuri ma sabaga min as-sifati," wondude kadi, feere ala wondude e timmugol ko ɗi sifaaji ɗi jantiɗen attiri jantugol ɗin, be kadi min thubuti sarigati, tabutugol nguyka kan e hoore mum. Ɗiɗo fof si timmi. Kono ko honno andirten wonde o wujju? Ko ɓe tabita. Honno tabitirta? Imma bi shahadati adlayni yasifani kayfiyata sarigati, ko be seede nunɗuɓe ɗiɗo, worɓe ɗiɗo nunɗuɓe, ɓe sifo ko honno o wujjiri. Wa harzaha, wa hirzaha, wa qadra al-masruqi, wa jinsihi. Ɓe sifo, ɓeɗo nunɗuɓe ɗiɗo, seedeɓe, ɓe sifo nokku ka o wujji ɗon ko e manka tan, o en ɓeyna ko e coffre-fort, ɗon o wujji. Maa ka nder butiki o wujji, ko ɗo o tufi, o naatiri, o waɗi. Ɓe sifo nokku ka wonno ɗon. E embere ko wujja kon kadi. Na ha, o wujji ɗo, hi, ko honno ngo wujji? Ko jelu, men annda ko honno ngo wujji. Wa jinsihi e noone on kadi. Ɓeynay ko mbuuɗi o wujji. Mbuuɗi haa sabakaari. Ma, men yi ɗo mo wome haa sabakaari. Mo jogi. Ɗum ɗon menen seedi. Litazura al ihtimalat wa shubuhatu fi, yo no gasa, no gasaaji ɗi fof pottito iwa, e jilɓayeeji ɗi fof pottito iwa. Ɗon ko goo. Nguyka no tabitira ni, seedeɓe ɗiɗo, mokobaaɓe, nunɗuɓe, worɓe, hoolaaɓe. Ɓe inna menen men yi'i, haa kaari wujji huunde kaari, nokku kaari. Ɗo, ko o wiyata, wallahi ɓe kansan, ɓe tooñan, ko ngayngu, Ko miɗo anndi, iɓe monaniimi, ko men mbii baaba gooto, ɗum ɗon gaynata, tabiti. Kono ndaar ɗum tawa ko ɓe worɓe ɗiɗo, tawa ko ɓe hoolaaɓe, tawa ɓe yi'ii kadi, ko ɓe seede. Ɗo tabiti. Ɗimmun ɗum, o wi, "Wa imma bi iqrari sariqi marratayn ala nafsihi bi sariqati." Maa ɗum gujjo on tigi o qirro nguyka kan e hoore makko, o wi kanko laawi ɗiɗi. Ɗum madhab Hanabila, kamɓe no seedeeji ɗin wonirta non, ko non kadi qirran ɗen wonirta non. Maalikiyankooɓe ɓen e Hanafiyankooɓe ɓen no o, hay si ko zina. So on tigi qirrike nde wootere pet, maa nguyka, maa wargol, so o qirriti ko o wi ko min waɗi, nde wootere pet, tawa lanndi tawi ɗimmol. Lanni. Ƴettete. Kono kamɓe ɗo ɓe ni ɓay ko seede ɓe ɗiɗo. Yani qirritande be seedeejo, qirritande be seedeejo. Sikka zina, ko ɓe on tigi qirrito laabi nayi. So en ara yeeso ma e feƴƴino ɓaawo. Ɗo kadi so on tigi qirritike, ha, ko yani seede supérieur jo on. Ko neɗɗo qirriti e hoore mum. Sabu ko anndaa ko neɗɗo tooñataa hoore mum. Neɗɗo yahi haa inni, "Ha, ko min wujji." En wiyay ɗo ngo o woye. No waawi oɗa wi, "Ha, min miɗo anndi ko kaari wujji." Taw hara o tooñu mo. No waawi. Ma o sikku ko kanko, tawi naa kanko. Kono si on tigi wi ko min, haray lanni. Idan ko ɗii ɗoo ɗiɗi nguyka kan tabitirta. Fii honɗum? Wi lima rawa Abu Dawud, sabu ko Abu Dawud filli annahu sallallahu alayhi wa sallama, sabu wonde kanko Nelaaɗo, utiya bi lissin, o addanaama ngujjo. Lis, ko mujrim, ko gujjo. Gadi i'tarafa, tawi o qirritike. Fa qala lahu, Nelaaɗo maakani mo, "Ma ikhaluka sarakta? Ma ikhaluka sarakta?" Mi sikkaa a wujji. "Ma ikhaluka?" Mi sikkaama. Mi sikkaama a wujju. Laaɗo no faala ani feɓude pellet wonde o naa doolaaɗo haa qirriti, maa naa hulɓinaaɗo. Ndaara kanko tigi. "Ha, mi sikkaa a wujju. Mi sikkaama ko a gujjo." Qala bala, o inni, "He, no yala mi wujju nan. Haqiqa, mi wujju." Fa aada alayhi marratayni aw thalathan. Nelaaɗo fillitanii mo ɗum, ruttiti mo ɗum laabi ɗiɗi maa laabi tati. Ndaara, mi sikkaa a wujju koy. Mi wujju. Mi sikkaa a wujju. Mi wujju. Laawi ɗiɗi maa laawi tati. Ɗo Hanabila en ɓe ƴetti ɓe inni o ko ɓe o qirrito laawi ɗiɗi maa laabi tati. Fa amara bihi fa quti'a. Nelaaɗo yamiri yo junngo taƴe, ngo taƴa. Wala budda fi iqrarihi, feere alaa kadi ka qirragol mo, kanko gujjo on, an yasifa sariqata, nde o sifotoo nguyka kan. O inna ko min wujji mbuuɗi haa saabakaari nokku kaariijo. Liyandafi'a ihtimalu annahu yadhunnu al-qat'a fima la qat'a fihi. Fii yo pottito, liyandafi'a, duño pottito, ihtimal tanƴinegol, annahu yadhunnu al-qat'a fima la qat'a fihi, wonde haray mo tanƴini taƴugol ko tawata taƴugol alaano e muɗum. Wa li yu'lama tawafuru shuruti al-qat'i aw adami tawafuriha. O anndine kadi shartiiji timmooji ɗi si o taƴe e shartiiji ɗi timmataa ɗi si junngo taƴe. Bi maana, no waawi jooni tawa ko o ƴetti kon, taƴugol alaano e mum. O qirra, ko min wujji huunde kaari. Yo o sifo, o inna ko min wujji haa saaba kaari. Jooni ɓaal ko min wujji mbuuɗi ɗin. Yo o wowlu ko ɗi jelu. Ko ɗi jelu? Ko 1 million. Taw sikku jooni mo wujji jooni woni 100 000, maa 200 000 haray taƴete. O inna ko min wujji, haray ino junngo ngon ɗo. O wowlay, o sifo nguyka kan, e embere ko o wujji kon, e nokku ka o wujji ɗon haa tawe hii, ɗum ɗo sartiji ɗi fof no timmi. O yeete kadi, awa, mo wujji, tawi ko hellifaaɗo, ko timmuɗo haqqille, Ko na o doolaaɗo. O wujji huunde nden ka nde maretee ɗon. Tawi kadi ko o molti, o ƴetti. Tawi no timmi 400 000. Hara junngo ko yo taƴe. A faami ɗum? Ko on ɗum non jooni. Ko an wujji. Ɗon so en yii ɗo ko Allah hoddiri. Anndi ɗo aray. Tawa wiye to jooni o wolane ɗum, tawa o anndaano. Tawa so yettan ɗum, o inne, hay so tawi no kanko wujji, o inne, "Mi wujja, min. Mi wujja few, few, na min, mi memaali. Allah no anndi." Allah no anndi. Ko woni huɗoore Allah no anndi. Allah no anndi kam. A huɗaaki taw. Almuhimmu anndi ɗi hiddeeji, sharia on waɗi ɗi kono ko hulɓini ɗum, ko kuukuuru. Hay so on tigi feni, tawi kanko wujji, o wi, "Min na min wujji de, ma hari miɗo weela haa feƴƴiti, ko ɗum waɗi defi mi nguyka, ma hari mi ko ɗum ɗo e ɗum ɗo." O addi nganto hoto, tawi nganto ko no waawi jaɓaade seeɗa, jooni gasi, awa, accen ɗon. Yahe ka yaggingol, o yaggini. O taƴugol junngo, wonaa huunde seeɗaare. Hein? Wonaa huunde seeɗaare. O wi, "Wala budda an yutaliba almasruqu minhu bi malihi." Feere alaa kadi fii yo junngo gujjo on yo taƴe, ko bee wujjaaɗo on ɗaɓɓita jawdi mum ndin, innan min, ɓay o wujjii lan ndi jawdi, miɗo faala yo mi hettugol jawdi an ndin, junngo ngon kadi taƴe. Fa law lam yutalib, so tawi o ɗaɓɓitaali, o ɗaɓɓiraali kadi jawdi makko ndin, hettugol jawdi makko ndin, maa yo oya junngo mum yo taƴe, lam yajibil qat'u, haray taƴugol ngol waɗɗaaki. Waɗi ko haqqe neɗɗo. Ko selli kon nguyka, haqqeeji ɗiɗi no toon. Haqqe Allah on no toon. Haqqe Allah on ko woni oo ɗoo gujjo, o violi luwa Allah on. Yani, o dartike sariya Allah on, o bonni sariya Allah on. O tonti ko Allah toŋi kon. Ɗum noon ko haqqe Allah non. Kono jawdi ndin, ko jawdi hombo? Jawdi wujjaaɗo on. Jonno ko fii honɗum o wona e taƴaneede junngo ngon? Wonaa huncugol haqqe Allah on tun. Ɓay jooni, sen ndaari, waɗo geddi luttuɗi ɗin fof ko huncugol, ko bonnugol sariya Allah on. Mo feni, sariya Allah on o bonni. Mo ño'ii men, mo juulaali men, mo hooraali suumaye men, mo heɓi feere no hajjira, hajjoyaali men, mo ittaali zakka men, ɗum fof ko tontugol toŋeeji ko Allah toŋi. Kono ɗum ɗo fof ko innaaka yon tigi letteta. Jooni ɗo, tigi tigi on ko haqqe neɗɗanke on ɓuri ɗuuɗude. Ko ɗum waɗi, ko si kanko on o tortike, o lanndike haqqe makko on, junngo ya ngon taƴe. So en noon, mi tertike, problème alaa, min haaju an, ani ndin jawdi. Junngo ya ngon taƴataake, hara o ɓisans. Li anna al mala yubahu bi ibahati sahibihi wa badlihi lahu. Sabu jawdi no dagora, sabu dagingol jon jawdi ndin wonande ƴettuɗo jawdi ndin on. Ma okkugol, so eni min gasi, mi newnanii mo, mi yaafike mo, mi okkii mo, aray gasi. Ɓay noon hino waawi okkeede, himo waawi muññaneede, haray ko on okkoowo ma muññanteeɗo on, ko on wi'ata, "Min mi wakkilaaki, mi muññaaki, ko an ko mi hettay, yo sariya Allah o rewna e hoore makko." Fa iza lam yutalib, si tawi o ɗaɓɓiraali hettugol jawdi makko ndin, ihtamala, haray no waawi, annahu samaha bihi lahu, wonde o newnanii mo ndi jawdi ɗo, o muññanike mo ndi. Wa zalika, ɗum ɗo, shubhatun, woni ko jilɓa yeehum, tudra'ul hadda, tadra'ul hadda, hi ko pottina hidde nde. Jooni si innama kaari men nangoyto kaari. Wa, ko jawdi ma ni o wujji. Hara men faala janngo ya ar, o ñaawe. Ko no wiɗa o fanki buɗe. O yahaali. O noddaama, o yahaali. O noddaama, ar. O araali. Woni, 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 woni. E nangata o taƴen junngo ngon ɗon. Ɓay tun sarta ɗi fof timmi. Kono oo ɗo jon jawdi ndin o araali, o wi'i boni moƴƴi. Ɗum ɗo wa'iti ɗum subha. Wa'iti wa si tawi o accanii mo. En taƴata, jooni ko wi'a soko ɗon tawa. Haa wi'en laaɓanii men, ko honɗum wiɗaa e ɗum? Ayna, non, non, min mi tetnoke ɗum, tetnoke. Haray problème alaa. Ma o inna, hari mi ndaara si tawi on waɗay ko sharia on wi ko ma so on watta. Min, ko sharia on ko wi kon, ko ɗum mi landi on. Ɗo, o addi shartiji e ko wujjaa kon, e wujjaaɗo on, e no wujjiraa non. Heddii ko shartiji wujjuɗo on. Ɗum o wolaali. Ɗum faamanii-mi ɗo. Wujjuɗo on kadi be shartiji no e makko. Kanko wujjuɗo on yo taw hara ko mukallaf. Ay, baligh aqil. Ko hellifaaɗo, maanaa ko fawaaɗo, maanaa ko o hellifaama, wonaa paykun, si paykun wujji, junngo taƴataake. Taw ko jon haqqil, feetro si wujji, junngo taƴataake. Yo taw ko mukhtar, al mukrah, la qata alayhi. Taw kanko suɓani hoore makko, naa goɗɗo dooli mo inni, ƴetti finkaari, sa wujjoyaali jooni ɗum no mi warete. Tawi ko doolaaɗo yo wujju, doolaaɗo wujjina, on noon kadi junngo taƴataake. Ko woni o ne'ete kanko e dooluɗo mo on fof. Idan ɗii ɗoo ko sharti yowitiiɗi e kanko wujjuɗo on. Ɗo kanko wujjuɗo on, woni ko o dimo, woni naa o dimo, woni ko o julɗo, woni naa o julɗo, si tawi tun ɗiiɗa shartiji tati timmi e makko, ko hellifaaɗo, ko jon haqqille, ko suɓaniiɗo hoore mum naa doolaaɗo. Eyo, no watti ɗon, tawa himo anndi ñaawoore nguyka. Himo anndi ñaawoore nguyka. Maanaa mum, si tawi jooni ko naatu lislaamu kesum, mo tuubi, yonaali hay yontere. O anndaa taw ko lislaam harmini, ko lislaam dagini. Si o ɗo wujji, junngo taƴataake. Maa ko yimɓe ɓe mawɓe maɓɓe non ko julɓe. Kono hiɓe hoɗi e île, ɓe anndaa fii lislaam hay huunde. Woni non ko ɓe fiyete ko Muhammadu, ko Ali, ko Zainab, ko Khadija, wonde ɓe juula, kono ɓe anndaa fii ñaawooji lislaam fos. Ɓee ɗoo yu'dharuna bil jahli. Si ko sifa oo ɗoo wujji, ɗum kadi shartiji ɗin timmaali, oo ɗoo junngo taƴataake. Idan en jogi shartiji ka wujjuɗo on. En jogi sharti ka wujjaaɗo on. En jogi sharti e jawdi wujjaani ndin. En jogi sharti e noone no wujjiraa non. Ko ɗiɗo fof timmata non, wa tantafil mawani wa shubuhat. Haɗooji ɗin fof e jilɓayeeji ɗin fof potto kadi non. Si ɗum no wonoyi leggal ngal tun dariki tawi haa ko alaa annde kadi nena jooni awe feppite. Mo anndi l'islam, remin, he l'islam no, he yo gujju ngun yo taƴe, he l'islam kañum no yoori ɓernde. An ɗiɗo fof ɗo e timmu, tigi on aray on tigi woni ka kararigoy, aray o wowti. Kono, yani, keeri ɗin ko waɗanaa ko menni kon ko hulɓingol, ko kuukuuru. Accaali ɗo, accaali ɗo. Ko l'islam faalaaka e huutore. Ko yimɓe hulu, ɓe acca. Tan na rewnoore ma woni sa accaali, mi natte kaso goy. Naɓete siirete. Fiyo accaali, anndi an yaaki ko naɓugol mo siirete. Kono ko hulɓingol mo. O wi, "Wa idha wajaba al-qat'u li takamuli shuruti." Si tawi waɗɗike noon taƴugol ngol sabu shartiji ɗin fof timmugol, quti'at yaduhu al-yumna, junngo makko kanko gujjo o ñaamo ngon taƴete. Li qira'ati Ibn Mas'ud, sabu qira'a mo Abdullah ibn Mas'ud o janngi kanko ka kaamilu makko, fi qawlihi ta'ala, konngol to ɗon ka o wi, "Faqta'u aydiyahuma." Kanko ko o janngi, "Faqta'u aymanahuma." Al-qira'atu shadha yumkin an tustashhadu. Qira'aaji selɗi ɗin, ɗi juulirtaake, wonaa mutawatira, kono hiɗi seedi wonde hiɗi ƴettire seede ko semmbinta dalilji goo. Ɗi bakko dalil on, ɗi okka doole. Ibn Mas'ud kanko ni o janngi, taƴee juuɗe maɓɓe ñaame. Qira'a al mutawatira on ko aydiyahuma, juuɗe maɓɓe ɗen ɗiɗi. Ɗo o wi aymanahuma, ñaame maɓɓe ɗen ɗiɗi. Wa mahallul qat'i, e nokku ka taƴetee ɗon, min mifsalil kaffi, ko ka nguyre Mifsal ko guƴe, ka nguyre newre nden, ka newre nden siŋii ɗon. Ka nguyre ɗo, mifsal. Li anna al yada alatu sarigati, wo sabu nde, ngo junngo nde newre ɗo, ko ɗum woni ala hun huutorkun kun fii nguyka. Heewi kon. Wonaa hunnduko mun tigi ƴettirta, wonaa koyɗe ɗen. Wonaa noppi ɗin, wonaa gite ɗen, ko juuɗe ɗen. Fa uqiba bi idami alatiha, o e junngo kadi ŋaalaango fof ko nde newre kon, ñobboto fonto ɗo ko kono wiyata ni. On tigi lettire noon ittugol kun aala hun junngo ngon, jooni heddo njaddere nden tun. Waqtasira al qat'u ala al kaffi, yondinora hattina e taƴugol ngol ka newre tun. Li anna al yada idha utligat, sabu si junngo wi'aama, werlitaama ena ko junngo ngon o ƴettiri, insarafat ilayhi, aray yahay e newre nden. Ko juuɗe makko ɗen, ko junngo makko ngon o waɗiri. Ko junngo makko ngon o winndiri. E naango fof ko newre nden ɗo. Wa ba'da qat'iha yu'malu laha ma yahsimu dama. Ɓaawo taƴugol junngo ngon, junngo ngon waɗante ko sakkoto ƴiiƴam na hasmu, ko suddugol, ko uddugol, ko sakkagol, ko taƴugol, ko taƴata ƴiiƴam ɗam, wa yandamilu bihi al jurhu, barme on mooɓondira sabu ɗum ɗon, min anwa'i ilaaji, immorde e nooneeji ñawndirɗum, noon e lekkeele al munasibati fodduɗi e muɗum, fi kulli zamani bi hasabihi, zamanu be fewndo muɗum. Hari lawnu kamɓe ko ɓe waɗayno, feeji en an accutu arde, ko nebbam ɓe wulnayno haa ɗam wula, si ɓe taƴi junngo ngon, ɓe ƴetta njadde nan ɗo, ɓe unta seeɗa haa beru ka hatti fayda, taƴugol ɗon, ɓe unta ɗon. Ani sunna, ɗaɗi tiyooji ɗin, ɗi ombo. Hara ƴiyana yaltaande kadi kala ɗon. Hari ko nonnu. Kono jooni, ɓay médecine on développé, no woodi jooni no ɓe kalira ƴiiƴan ɗan. Hara na haade, ɓay ani juuɗe no taƴeede, koyɗe no taƴeede fi cancer ma ñabbeeli goo. No ɓe waɗirta noon haa ƴiiƴan ɗan acca arde, ɓe waɗira noon. Zamanu be, na yo taƴe kadi accee ɗon ɗan sanko ɗon haa o maaya. Na ɗum dey, wonaa mone e lettugol mo, ko yaggingol mo no sariya on wiiri noon, on tumaati e beru ndin museeni ɗon ndi muusa, o ñawnde. Ko yo ñawnde kadi haa o sella, haa o ndikka few. Wallahu ta'ala a'lam. Ko Allah toowuɗo on woni ɓurɗo anndude on. Torki Allah yo Allah faami en diina kan faamu selluɗo, arsiken kadi gollitirgol. O jaɓanen ko golluɗen kon. O ittana en ɗi boneeji fof e tanaaji e albala'uuji e bonɓe ɓen ka leydi. O hebbina moƴƴuɓe ɓen. Waɗa en naatooɓe aljanna. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Yimɓe ɗo lanndi wo so tawi no sellana gorko julɗo, ka o jomba debbo chrétien jo ma juif jo, tawa ɓe haaldana wonde ko yo naatu ka l'islam. Ɗi no sella, no aña, kono no sella. Alqur'an no daginani en, en jombugol rewɓe maɓɓe ɓen. Ko woni dagaaki ka worɓe maɓɓe jomba rewɓe men ɓen. Ɗum ko nasu Alqur'an. Kono karamoko ɓe wi no aña. Fi honɗum? Sabu kulol wota sonnaajo on waɗo batte e ɓiɓɓe ɓen, ɓe jokkoya diina makko kan. Sabu ɗum ɗon e kadi ko ñortugol ka mum ñappa ka goɗɗo. Sonnaaɓe julɓe haanuɓe jombeede no ɗuuɗi, ɓay rewɓe ɓen no ɓuri worɓe ɓen ɗuuɗude. Si tawi a on tigi accii ɗon ɓen sonnaaɓe rewɓe, hato jimɓe e jombeede, hato jimɓe e gorko, o acci ɓen ɗon, o yahi o jomboyi ɓe to, haray o ɗuɗɗini awanis, o ɗuɗɗini sonnaaɓe julɓe ɓe heɓaali moodi ɓen. Sabu ɗum kon sina ɗum haray no dagi. Oɗo lanndi, o wi at-tayru, at-tiyaratu kan, at-tiyaratu wal fa'lu, ma ma'na hadha al-hadith? An Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam qala, "La adwa wala tiyarata wa shu'mu fi thalathin, fil mar'ati wad dari wad dabbati." Muttafaqun alayhi. Afiduni, afadakumullah. At-tiyaratu, ko kiitinagol, maana ko katinagol. Shu'um e tiyara ko gootum. Aslan tiyara min at-tayr. Kanat al-arabu Tatatayyaru bi tayarani at-tuyuri. Fa idha tarat dhat al-yamin, yani, qalu al-amru fihi khayr. Wa idha tarat dhat al-shimal, qalu fihi shu'um. Ni Arabu ɓen, ɓe waɗirano katinagol, ɓe arsinkinnagol, ɓe coli ɗi wiirita non. Si ɓe maƴini sondu ndun jooni, ndu hawtike, ndu wiiri, ndu yaari ka sengo ñaamo, ɓe inna, "Ee, no moƴƴi." Si ndu immike ɗon, ndu wiiri, ndu yaari ka sengo nano, ɓe inna, "Op, boni, moƴƴa." Yani ko noone e ndaarooji. Si tawi jooni ɓe faalaama goɗɗum, wano jooni ndu faalaama yaade, ma faalaama sonnaajo, ma faalaama goɗɗum, ndu almuhim. So wari o tawi no sondu no jooɗi, o maƴina ndu, hawtike ndu wiiri. Ko no wiiri noon, si ndu yaari ka sengo ñaamo, o inna, "Ee, ɗo haaju on feeway." Ko sengo nano, o inna, "Moƴƴa." Ngal maaki ɗum alaa. Ɗum alaa, fenaande non. Sondu, ko ndu wiirta, ko ndu yaari ka nano, ndu yaari ka ñaamo, huunde ɗum jommondira e koddori Allah. Ko Allah okkorta neɗɗo kon, o windino ɗum ɗon ado on tigi jibineede ka nder reedu yumma makko. Ko heɓata mo kon kadi fof windanooma ton. Ko malaaɗo, ko malkisaaɗo windanooma ton. Lajal makko ngal windanooma ton. Allah anndi ko sondu wiiriɗaa ma ndu, yaariɗaa ma ndu, ndu hippi ma ndu, ajjintiri ndu, anni gabitti ndu, annaali, alaa batte fof. O wi, "Wal fa'lu", fa'al huwa an-niyya al-hasana wal ismu al-hasan. Wiyete fa'al ko yela, yela moƴƴo. Wano jooni, inna fi ɓiɗɗo min na, o ɓiɗɗo am miɗo faala yo won moƴƴo, inna mo Alhasan. Sammi Alhasan li yakuna hasanan. Jooni, ma inna o miɗo faala ɓiɗɗo am yo wonu susɗo reedu, inna mo jooni Shuja, susɗo reedu. Ma fi, mi faala yo o wonu juutɗo ngunu, inna mo Ammar, wurnaaɗo, juutuɗo balɗe. Kono on wiyete fa'al. Yani ko yela, wangol jooni innde moƴƴere, fii ɓay innde nden no moƴƴi, no gasa Allah waɗa sabu ɗum kadi oo ɗoo wona moƴƴo. Nabi sallallahu alaihi wasallam no yiɗunoo ɗum. Kana yu'jibuhu al-fa'al aw yuhibbu al-fa'la. Ɗum ɗoo e shu'um o no serti. Waɗugol yela moƴƴo, ɗum ɗon naa yo haɗe goɗɗum, maa yo puuse e waɗugol goɗɗum. Shu'um ko waɗay haa on tigi no fokkutunoo o yiltoo. Maa himo aamunoo o wakkiloo. Ɗum no ngara woni shu'um. Kono yela moƴƴo on ɓuri taw innitirgol neɗɗo moƴƴo ko fa'al. Innitirgol neɗɗo moƴƴo inna, "Ah, oo ɗoo ko karamokoojo nii, ko neɗɗo feewuɗo, neɗɗo huloowo Allah, neɗɗo yiɗaaɗo, ko neɗɗo rentiiɗo, ko neɗɗo miɗo yiɗi min kadi yo ɓiɗɗo on waɗu." Ah, yo mi innitirii mo no gasa, no gasa. Si mi innitirii mo, Allah waɗana mi ɓiɗɗo an on sifa makko. Ɗum wiyetee fa'al. Waade. O ari oɗo hadis mo Abdullah ibn Umar filli. O hadis no juuti. Oɗo sharhu makko no ɗuuɗi haa fecciti, kono ño'ita ɗum seeɗa. O narmaaki, "La adwa, wala tiyarata, wa shu'um fi thalathin, fil mar'ati wad dari wad dabbati." Narmaaki, "La adwa." Raaɓugol alaa. Ma'ana, nawnaare goɗɗo raaɓataa goɗɗo. Ɗum adwa. A'dahu, si tawi oya no joginoo nawnaare, so bakondiri e goɗɗo, nden nawnaare nangi mo, Allah dandu en coronavirus. Allah dandu sifa ɗum. Ebola en ko wayta ɗum, ko ɗen ɓeyta adwa. Al maradu al mu'di. Aɗa maaki ɗum alaa. Sen ndaari, en taway waaqi on no woodi. Maaki on, maaki nokku goo, "Firra min al majdhumi, firaraka min al asad." Dogu pottitoɗaa jogiiɗo on nde nawnaare, wiyetee juzam, ko nawnaare raaɓaynde. Nawnaare waɗaynde haa kolli ɗin taƴa, ɗamaja. Potto o wano dogirta piyowi non. Jooni, o wiɗa raaɓata, o wiɗa raaɓay. Jooni, himo wi'i, la yuridu al mujrib al musah. Yani jogiiɗo gelooɗi, jogiiɗi nawnaaje jarab, nawnaaje ŋaañaare, nanngay gelooɗi ɗin hara wuri fof aɗa ruso. Waɗa puƴe puƴe nder ton, e leeɓi ɗin iwa, tawa no ŋaaño tun no ŋaaño. O maaki jogiiɗi ɗin gelooɗi, wota yarnudu, mata ornudu e mo gelooɗi muɗum selli. Maanaa ko fii on ɗum, ko wonde ɗiɗa, ɗi raaɓay ɗiɗa. Fii hawtugol hakkunde ɗum ɗo, ko raaɓugol ngol no woodi, kono ko si Allah raaɓini. Ko ɗum ɓay o wi'i ɗum, o inni, "Faman aada al awwala." O inni jooni si tawi ko, yani, hara ko automatique waɗirta. Tawa nde nawnaare ɗo, mba ngelooba wondu mba e nde nawnaare ɗo, si bakondiri e sellumba tun directement, automatiquement raaɓay, o wi attinomba nawnde nde nawnaare. Ko homba raaɓinnomba? Maana jooni o coronavirus attiɗo, mo atti nanngude on, ko hombo raaɓini mo? Na goɗɗo raaɓini mo ka, ko Allah liɓi nawnaare nden ka. Maana muɗum, fii goɗɗo ɓattondiri e jogiiɗo nawnaare raaɓaynde, si Allah hoddira yo raaɓu, raaɓata. Ko ɗum o wiɗo laa adwa. Yani laa adwa bi ghayri idnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakin idha adina Allahu an yu'diya aada. Kono si Allah hoddiri yo raaɓu, raaɓay. Kono ta en ƴetto haqqille men ɗen tun, ko naɗo faala wiɗo ɗo, ko ta en ƴetto haqqille men ɗen tun, fow waɗen innen ɗum ɗo automatiquement ko kañum woni waɗande hoore muɗum. Koddure Allah alaa toon few. Ko pellet no woodi ɓe Allah bakindiri e jogiiɓe nawnaaje raaɓayɗe, Allah hiwa ɓe har raaɓaali ɓe few. Wallahi no woodi. Si Allah hoddiri noon raaɓay, ɓay noon a annda Allah hoddirayta raaɓu, ma Allah hoddirta yo raaɓu, pottito. Kono noon wota sikku ko pottagol maa ngol dandata, wota sikku ko ɓattagol maa ngol kadi nannginta. Ko ɗum o faala wiide ɗo. O wi, "Wala tiyarataka." No wiirde ni naane, o katinagol, ɗum alaa. Fii sondu aati, maa ndu yaariiɗa, maa ɗum ɗo weñiiɗo, maa ɗum ɗo wattiiɗa, ɗum ɗon fof alaa. Koddori Allah on, Allah eɓɓiino piiji ɗin fof. Ta wi'en ndu sondu ɓay ndu wiiri ndu ajjitoyke, awa haray ko tana watta. Ma ƴurƴur ko angal ngal ari ngal waɗi ɗo hito. Yo, awa hikka kadi goɗɗum waɗay, on nana, on nanno jemma ko men nani. Hi? Ƴurƴukkuwal ngal ara e wonde ngal ato. Woɓɓe, min kam mi nanno hito, mi ɗaanaaki haa weeti. Taban ya akhi ngal ko haaju mum jokki. Ɗum gasa ngal juulay woni, ngal yetta e Allah. Si ngal alno ngal wowli pular, ngal inni, "Hee, ko honno wonno e gerde ɗo? Ko honno watte noon?" Salligiji fof bonayno. O wi ɗum alaa few. O wi, "Wa shu'um," ko ɗo woni iskal on. "Wa shu'umu fi thalatha, fi thalatha." O wi si kiite no woodi. Si tawi no wi'ee no katino, haray ko e tati katinagol woni. Ko e sonnaajo, ma e galle, ma e mbaɗɗateeri. Ɗo karama ko ɓen no yangi ɗo moƴƴi fii ko honɗum woni o maana. Wi maana ɗo katinagol ngol tigi, tigi, tigi alaa. O wi kono awa sino wowle ko ɓurte wowleede kon fii katinagol. Ko ka sonnaaɓe, sonnaajo no heewi si tawi o ari, moodi makko heɓi satteendeeji, tawi hara ɗum woowaano heɓude mo. Min mbimi jombi o sonnaajo ɗo, muraad ɗi fof no yiltondiri. Mi annda o, mi annda ɗum no woni. Ko yarli sonnaajo on e hoore muuɗum, no kanko tigi no waawi si o yahi nokku goo, sabu ko o yahi o wondi e on ɗon gorko, ɗum no waɗa effet, gorko on heɓa tana mo Allah hoddiraano, ma o heɓa yaajeende nde Allah hoddiranaano mo. Ɗum ɗon alaa. Kono ko heewi kon ko yimɓe katinoto kon, ko ka sonnaajo ma ka galle, ene mi mbi men hewti ɗo ko nawnaaje tun. Kamen arno ɗo ɓe fof no nawni. Kamen arno ɗo ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Kamen hottuno ɗo, ko ɗum ɗo, ɗum ɗo. Fayde yimɓe ko heewi naɓirde katinagol ngol, ko imma ka sonnaajo, ma ka galle, waddaaba ma hara ko mbaɗɗateeri. Kamin soodno ngal otowal ɗo ko problème ji tun. Min yahi ɗo ngal waɗi accident, seeɗa ni min fof min barmi. Min yahi ɗo ngal waɗi huunde kadi. Min yahi ɗo mi anndaa fii ngal. Ko noon ko heewi kon, anndi yimɓe ɓen, ɓay fayde ɗiɗo no jeyaa e ɓuraaɗi wondeede ɗin, ɓuraaɗi huutoreede ɗin, sonnaajo on, galle ɗen, mbaɗɗateeri ndin. Ko ɗo yimɓe ɓen ɓurata heewude naɓirgol katinagol. Ɗum waɗi, nden men Aisha no contesti oɗo hadis moƴƴi noon. Dartii mo, o wi ko raawil hadis on woni faamaali. Laaɗo ma kaali wonde, ɗum ɗo ko, wi ko alyahudu ɓen kamɓe ko ɗum ɗo ɓe waɗayno kata e mum. Kamɓe ɓe jogino problème ji molnaaɗi fii sonnaajo. Fayda, so ƴettaama kala tana ko moodi makko heɓi, aray ko kanko ɓe fawata. Ko noon si ko galle kese, si artaama ɗon kala tana ko heɓi ɗon, aray ko e galle ɗen woni. Si ko mbaɗɗateeri, on tigi soodi, ma okkaama, ma no gerdi o, o waɗɗike tun, tana a waɗoyi ton, ko mbaɗɗateeri ni waɗi. O wi kanko ko alyahudu ɓen, Nelaaɗo ko alyahudu ɓen rutti. O nawondema o tabintinno wonde ɗum no woodi. Si en wi o tabintinno no woodi, haray ko o ndaari ko alhaali yimɓe ɓen. Ko naawigol o qirrito, ɗum yani ko qirragol wonde ɗum ɗo no jogii batte, waɗa e batte, change koddori e Allah. Ɗum ɗon alaa toon few, en torki Allah hawrinde e sawab. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.